gaceram 690 ayan odo ka tirian hanga wona no go lidi go mi fudal tona mi sukiral ga jen yuna jeedi do an tora yimɓe jo a utilisé mumen la famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen haalis ɗum holno wonirta jata ko google chrome mbaɗa téléchargé application wanisbet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo toute 222 oɗo code promo toute 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde wanisbet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen haalis sa gañi men haalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide wanisbet ne woni disponible e nder leydi meɗen ande miɗo wali ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade maria fillito diu maria kafundu kanye mariama fillito diu maria kafundu kanye mariama alami salaki kono mi wawa rukude ma ko geno fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani it go le chadele mum garduɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata waytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade maria fillito diu maria kafundu kanye mariama fillito diu maria kafundu kanye mariama bon ma fille an kam ko dalili finde de marié Mamadou Rabanim de ala Mamadou Warabtim wonta tappudem ɗo ko kankare goɗa ɗum maɗo ko mbaɗi téléphone aji pet jammaji tout ça non mi non oɗon nana mbeɗa haala téléphone jam parce que min ko nana wala wonta ko yumade nice donc ko min nodduno mon ɗum kadi ko jam tan noddirmon donc wonno ɗeɗo balle mi hino galle Amadou no o dire ko Hammadi ko kamen andi entre mine Hammadi no min mbarno donc mi yiurde mabɓe won komin pamdirton donc aɗa andi ko pulaar wiyata ko tan aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi donc mine Hammadi won komin won aadi goto mamin piɓdirno aadi donc gila avant comme sanko ɗiɗo taw fof sa yimi yahani toon tan sa yi kadi jewrdani hen tan en gandi kam ko manque de temps tan wonno probléme aji mo gonɗen ndi entreprise o et tout ça yinde tan hakkillam o decci joni noon jami toon jimi jibnaɗo mabɓe debbo o min jiwridi min pamdiri omo jogui ɓiyi ken wiye Maymoun on ala mi jiɗmi hokkude ɗum sana tokor baba déjà mi yewride mabɓe et puis min pamdiri donc ɗum mi nana jiɗɗa wiide
aadi mo kalan ɗo aadi o ko wiitan ƴetta ɓi sehil ma mo ardinirɗa aɗa rokkam ɗum min ɗum jiɗɗa ɗum ko famde walla tawar papa ba non nan woɗɗoya mais cela qui a décidé quoi que ça soit et puis tu as toujours décidé de bonnes choses pour moi mais cette fois-ci compte pas sur moi non compte pas sur moi papa comment allez être pour forte décision pour nous là il s'agit de ma vie il s'agit de moi décider de voir mon pour me reste anti so à ma place à décider de pour me reste Mamadou ngol ɗo wona dernier fois mbeɗa haalanma ko wayni henni mbima min ko mbamma min jibinma so tawi to mbeɗa haaldema a heɗotam gasna haaldudema kadi mi ɓooyi wiidema yo uppu mbeɗa haaldema aɗa jaabo kam yo uppu mbeɗa haaldema a jaabo kam min ko min jibinma min jibinima d'ailleurs so mbeɗa waɗa hunde e nder gallam haydara hay goto ne annataka kadi mbimami ko décision mi ƴettimo ko ɗum won ko wonata non malade en tout cas min e yumma min jewrdi hen e kala e saha mboɗo jertinma mboɗo rentinma kono noon an ka cappiɗo mbiɗa kala ko kalɗa ɗum woni ko mbatta ete ɗum alama min nafde aduna julɗo yo julɗo hono mum jogo mum gueɗal accat liggorade ɓernde mbasa liggorade haqqille gacca gollorade haqqille taw teere tawaka ko teere reni haqqilantagal e kala e saha mboɗo rentinma min mi haalantama gandanɗa hoore ma naftama walla kono sernumaji mbimi kono kala mbimi jimmi ko yon keɗom ɗo wona onon kalanta kam ko potmi wadde e nder gallam galle ko gallam min ko jiɗmi wadde hen ko ɗum won ko mbaɗen wadde ma teen kadi ko mbimami ko ɗum wonat an gonɗa ko fijji ça se voit gonɗa ko fijji haalani gonga papa en fait ko gonga ma an en fait ko kalta ɗum gonga ma mbimi oɗo semaine o semaine mbimami o semaine o mayata taw ko humani dewgal ngal mbimi koko baɗo ngal wodara papa mi ɓooyi jaɓandem kala ko jiɗɗa mais cette fois ci min j'insiste ngal wodara ko jiɗɗa fof nak min mboɗo yiɗi y a pas de problème parce que déjà holmo arde eyyi Mamadou jaltu sor mais avant mboɗo yaltuɗo mbima yaltu anden kadi sor yaltu andu gallam min yaltu neɗɗo fuɗɗima nande beele mba seeɗa kam wiyeede wonde ne ittane ngal ɗo dongal mboɗo mi fuɗɗo nadde e weltare heddoto ko debbo riya fo yo uur debbo so uurani tan luɓat min kam min de hande fof minatane dentan whatsapp de connexion amo salaamaaleykum inde maa kan soyi wala mo cuuray wadde cuurayni harmi walla wallahi ɗe wiyate ko joom asma ay min gañmi fof ko boobo naafili woyru daada yimɓe goyra daada mboɗo sohlunoma ni Allah addi neletake asman ko ɓuri cuurɗi ko jam komi beltiɗo hannde wayri yiɗume maade jallere ma jinmi hannde ko yettinandema nelal kadi e yidde namdadema yiyande maɗa holana ɓiɗɗo debbo gonɗo e galle mo ala suwa dañde dewgal jungo makko ne jogori namdede awa lernande kam haala ma kanne sa heñaki ma laaɓi Maymun a yino ɗeɗo balɗe bamma guelajo arino ɗo e galle o arti laaɓi ɗiɗi ɗimmol ngol
nde o arti nde wonko haali aɗa anndi ko kanko woni bamma ɓayri bamma yiyaka hooti saare aljannaji kanko halfini hoore makko galle o rutti kadi bamma halfinnomo galle o kala ko yiɗi ɗo kala ko laɓi makko taƴi ɗo ene foti yaade te mbiɗi sikki ne foti yaade o ari noon addimo ko jam koyɗe jam gaddimo Maymuna min ne mbawmi ko joƴƴinaade ɓocconde ni sa hannide kam wallahi mami andan jogaade galle bimɓe écoute an war ses hol fontomi heɗami haalam heɗum haalanma sukaɓe nen ɗo on komi yiɗa haalde hol fontomi ɗo kay sukaɓe natti wonde ɗo très bien bimi ɗo galle ke galla min jogaade galle ko ɗum wonko foye waɗat tidde jogaade galle foye tidde waawde jeerde galle ɓuri tidde wona jogaade galle tiiɗi ko waawde jogaade galle mum aɗa waawa jogaade galle ma miñel bamma ko rokka ko nana ɓurtu ɗum ɗo ɗum nanɗa e an ɗum holno julɗo waɗirta ɗum an mais wona duko kam masala koko natti nafde hakkude amen bamma mi andinma ɗum sa anndaɗo ganda o wattake masala ha natti nafde hakkude amen ko heddi hen koko ni tan piɗele guitti tan ɗum ɗo ɗum salnam ɗum may jam ɗum est ce que ne foti wonde hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo sincèrement min so haalde gonga mi wondani makko Gasi. ay goto wawi ƴettude décision neɗɗo surtout dewgal ene fof ko fotino dewgal fotino hande ɓesgu hande min ko jiimi bamma liggoro ni eno mijorto ni wona fonde wonde hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo wona sellani jarani gaɗa wona ɗo dugaɗa haala hen ƴe oɗo wondemo mayat kono sellata saabu ko ɗaɗam gonti broucham kanko wonno ɗaɗam joni wonti broucham mi mayi ko ɗum sellata ɗum hono wondat ɗum wawi wonde ni tan ni mi salaki kono kala cette réaction là ko hunde non mais s'il te plaît regarde en tant que petite sœur mbeɗa o yeehi lawol makko mbeɗa haalda e ma en tant que petite sœur il y a de ces choses seesa kaldara e jomum men ko wiyata ɗo décision mi ƴetti semaine ɗum ko gubbali tan o wonata non min baba min n'est pas les rentrées de jeu fijani mboɗo andi mo oɗo jou omo suusi humde so tawa ana yiɗa papa waɗi ko ɓuri ɗum an tu le sais bien on wawi waɗi ko ɓuri ɗum mais calme-toi s'il te plaît nen onon probléme mon fof e aduna ko wala lulu rek heɗami haalde haaldire seesa paamotiron très bien aɗa andi ko tagi ɗum gardiɗo o ponnoɗo wadde seeso o waɗani seeso dole o waɗi so gardiɗo boni noon hettuɓe caggal so wulli yo wullu ay ɗum o haali ko noon foti makko min gummimi ɗo min jeehi ha galle Hammadou o wiyani kam de wonko nawi toon o wi kam ko ar jen calminoyen ma min jotti min jooɗi e yeeso joom suudu Hammadou e ɓiiko gorko e bandum debbo joom suudu makko o haali o wi min komi ƴettowo oɗo mimun mbeɗa rokko Mamadou hamma aɗa kalna kam nen ñande hen no haaldirantuma hanki jamma mi ɗanaki ha weeti ko hanki min gummi toon hanki jamma ha weeti mi ɗanaki ala komin keddodiri hanki ha ceergalam ɗe si yande hen joni peu importe ko min resata so ɗum gonɗa yam d' accord so gonɗanam tant mieux min ko mbawi yiide proposé mi ɗo ko mi watta ɗum hande mi watta ɗum janggo que ça soit clair so jari yaltude galle min je vais sortir yaltude galle ouais mbaɗɗa koye non ko gonga min personne ne décide à ma place min ko jinmi ko min papi ɓooyi yidde hunde mi proposé mi ɗum mboɗo jaɓa mais cette fois ci mi wawa komin ajje ko min komin ajje woni jinnaɓe kamɓe cabato ha ɓiɓe jaggaɓe fiyaɓe taw kamɓe mbaɗiti wiye ɓiɗɗo fi jinnaɗo mu taw ko jinnaɗo fi hoore mum wona ɓiɗo fi ɗum ɗo ɓurti ɗum koko ɓurti gacce kaɗo haala min kaldu hen après ko haali ko noon foti e makko ko yo waɗat ko o waɗat heddoto ko yaha walla wafi yaade kono wadde o waɗat ɗum jarani e an tu m'as trahi j'étais trahi sur quoi min parce que min andi ɗo pawo an tan haalro heɗoma min est ce que j'ai eu le temps de lui parler mi heɓa ƴew après parce que min hooram to gonmi ɗo somi haaliran en kaɓa c'est bon moƴƴi par ce que jinmi haali ko ana wawa famde ɗum moƴƴi kanko pawo yiɗe tum sa ko tagi on wayni haaldane miñel ko tagi on o haali ɗum ko galle Hammadi en ko min jaaɗo hamin jotti galle Hammadi no haali ɗum toon ala mbo fewjide ɗum de yande ɗum min hooram ko kumpamno mayidam mais ko tagi papa ne wayni papa wayni raison kan pourquoi on woni ko andi koy joni ay secrétaire cheytane e gulali ala fof ko ɓeydata sono ko bonni ɗum noon yewtani ma en jewtide haade ko o saaha jur kay ndam bamma gelajo koko namdi jungo ma jungo bamma gelajo ko jiɗɗo hokkudema ɓiyiko min
i hol ɗo ko mala yitere ay sabal nen ho haalan ko kalta ko de an aɗa mala mbeɗa mala kay aɗa jeydi nen heɗe mi haalan ma so mi anda kon nandirɓe mi anda on cuwa nandirde so artiɗo walla neldama min mi ala hen hande mi ala hen jango est ce que a faami kalamami ko yo reftantama hen nan kadi Maymun ɓe meeɗi namdadema hunde ɓe meeɗi ñagadema hunde mi heeɗi hucciddema kalamami hunde ha ƴettuɗa jungo ma aɗa coofom Maymun an holko arema an aɗa wawi dañde gorko ha ɓuura ɓi guelajo gila nane aɗa rewa aɗa refto ko bamma ko bamma ko bamma ko babam ko sigil babam est ce que min ji devoir makko ho arɗo ma anda wonto min tolno yetto wiyam mi rokkuma ɓigal mi ala hen hande mi ala hen janggo de mi haalnimama ɗum nak noon kadi mi refta sabu Allah ñagude mami kaɗo haar yo haar ɗo yo haar hande ka moƴƴi an kam mane jannguɗa avocat yagal saka ɗo wiyaɗa ñaawa babiraɓe maɗa bamma guelaji ko bamma so yamiri yo ɓii ko resi ene foti wonde ene yooɗi ene haani wiyatake woy sayo neɗɗo nanata lifa ɗemgal te sa hurtima e galle bamma guelajo way kono gonɗa koye galle bamma ni mi wurtoraho ni sabu mi yiɗa wurtoraho ga kadi nden son rokke mo yiɗi kadi ko mbatton ɗo ko ɗum ko yimɓe nden mbaɗanno wona génération hande o an min mbiɗe haalanma komi dokkowoma ka dokkaɗo bamma guelaji koko rokkuma minen kay min potani haalde pawta hen ni konngol ma so rewi lawol soɗon dokka neɗɗo yata mo dokkotono ene andi on mi andama anani hay gala babam gala mo mbiyata ko jimmi ko lawol goto mi anda ɓe kadi mi haalanma noon ka tinade min mi ala hen hande mi ala jam te déjà ɓernam komi dokkiro ɗum ha pari la ilaha illallah i ana rokka ɓernde ma min komi yummantinana rokki ɓernde ma onon de ko wiyeteno ko aduna o ari nden ko gertogal adi ardoto coppi ndewa hen hande ko coppi gardi gertogal rewi hen min noon fat mboɗa andi tan ɗum ɗo fayi koye karwal jorgal bingal kos mi heɓoya nder suudam koɗo kewɗo doole dillini hande ɓurima doole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ko gilli kadi giɗoɗanade ko jaam noddirmami en tant que yumma debbo galle annene en tant que ɓiɗɗo gorko galle ñanden bamma guelajo arin ɗo arde joom suudu muɗum en kaali ko heewi en kalfodiri ko heewi kadi won dongal o wi omo ronda ni enen fof omo rondi dongal ɗo jofata ɗo noon o heɓino wiide omo hokka Maymuna ɓiyiko min noon hande janngo joni fof fote am ɗo nanmi alɗo hade hayru o yottade so arti tan komi dokkomo Maymuna Maymuna hawmanen jodi fewi no babam galaji arno ɗo nde yettane mi jawa nadde no fewi par ce que babam guelajo en wonde kamɓe mbaddi fof aduna maɓɓe donc no mbami babam ni noon mbami e makko mbiɗa haala fo hen konngol kolko haali c'est famde ɗum tan ko ɗum fo e waɗi noon pour min ala caɗele pour en Maymuna resi min ɓe yaadi hen fami parce que fawre debbo ko dewgal kono ha joni en jewdete Maymuna tan parce que Maymuna nati wonde cuulel debbo moto kille faɗo noddemo yewdere makko wala an sa wawa ɗum yimɓe wawa ɗum noddemo yewde makko parce que aadi o kamɓe gardirno ɗum mais ay génération joni en ndena wona gotum go fof wonto basi e go fof wonto fof yidde mum ɗum bisiki watta caɗele min noddu Maymuna mi jodde makko min jewtit tan fami ko wawi wonde fof watta probléme mi sikkan kadi sin waɗa probléme ga guilam min mais nene pourquoi trahir confiance am
ko tegal jam fo holara mema ay mino wona majjarma kalko bawo wawno subanade mi ko ponnom subanade hooram walla ko ponnom min hettude ham waɗan ɗum hooram min mais baba so darima e wal joddima wi kam ñam waɗɗum no roy accude min ko mbaɗami ko sawabu kanko yiɗi ko monnama ɗum mais aɗa andi ko fati oɗo affaire famɗani i ha wiiden hokkuma debbo mo gandanɗa ma anda a wurdani anda ga ne wayi te min mbaɗa andi ko affaire o aɗa andi ɗum guila depuis le début aɗa andi guila fuɗɗorde aɗa andi fof ne foti yarude e hande a arat ɗo kadi joɗɗa ɗo hen aɗa gemnoma affaire o an a andani hen haydara Mamadou mi wiyima toujours hoti yirande wona noon min aduna gasat mi jamfakima an mais baba wawade ka anda sabu mi yiyani ko jarani kam mboɗo jamfuma an wona majjere ma ko wura ɗo ko mataw kay e kala e saaha ko hakkille cukalel joguiɗa tan a famata ma nawdiɗa aɗa fammine kono wona majjere ma ene gacce nde ɗon yitere mo dardoton kam min so ɗon darda mi yitere cukalel jamais mi monata jamais au plus grand jamais mi monata onon nak pour wadde hakkillaji mon mino hay sinno ko dardoton kam yitere cukalel men dokke kam mo gondine kam mino mi mawni mais wonɓe mbiya kam tout ça ko witte ko cukalel ka ɗum ha mande Mamadou walla onon pour mon onon genre min mi soir o famde mi soir watto ƴettude haydara ni décide quoi que ça soit gurdama min o suyat toujours ko onon gonat place am pour wiide ko ni poɗɗa wadde walla ni poɗɗa wadde toon fof mi yo il est temps papa anda mi haalani ɗum de non mino que ça soit clair an mi fof jabantamo ɗum mi jabantamo ɗum nen ɗum ko jiɗɗo fof mbaɗon ko jiɗɗo fof mbiyon so beela mbaɗo complot nder mon min je m'en fous non min mi natta hen c'est clair min ko an jam fi kam en fait heɗo mi haalanma min ko an jam fi kam nen a jarama Mamadou an fof e mawnude a mawnata yeesam mukko aduna gasat a mawnani e yeesam ayi min ha joni cikkami ka accani endu so tawi aɗa haala mangu ma wonmo poɗɗa haaldude ɗum mbo wona min o min holko jiimi walla holko dañmi e adunam ha kono jarana kam mboɗo jamfuma an wallahi mere funtima alors ko hamma haalani papa mere ɗum fewjat funtima ko hamma andinde papa ɗum fewjal del début min mi haalanta mukko mi anda ko woni dow mum an wona majjere ma bamma aɗa andi ko ganduɓe mum gurdam makko ko seeɗa ɗum wona majjere ma an mbimami ndew haalanta kam dewgal ma ko mamin ji ha nder galle Hammadi emin jooɗi e famille Hammadi fof ɗon o haali ɗum min garti ɗo e galle ala ko min keddodiri ayi heɗe mi haala noon nani subaka ɗum o yewtananno kam ɗo ay guila nden ha joni pama nanɗo ayi o ala e am hiiri o ala e am weeti o ala e am ñalli somi difi o ñamata somi haalde makko o notta kon hay comci makko guppannomi o natti tottude kam yo guppo wattin nawde guppo o yuppanno ɗum fof ko sababuni ma an sabu o wi kala nde tunguɗa komi lewtoɗo o wi ala ko haɗi mon weldude ɗon ɗi sona min o Mamadou min mi ñagaki Allah wadde ko gandanɗa hoore ma kono suma kam jangga e jaam mi haalde bamma e suunde mi haali e weñde mi wimo kala kaɗa waɗa ete yewtidde e ɓinguel ma mbasa wiide aɗa ƴetta hande tan kumna ɗum dewgal walla mbiyaɗa hokko ɗum debbo kono mi haali jamma mi haali ñalawma mi haali ha joni mi suusa haaldude makko ni kalto jooɗi min somi ari mi taroto sabu ala ko wiita kam te ala dow ndi ɗum sababuni ma an goto an kam hol mburel hol jama Maymuna ne jogui ɗo konngol Maymuna ne jogui ko haali min ko min taƴata somi taƴi ko ɗum woni ko wonata an aɗa wawi a joɗɗa yeesam hannde aɗa wiya mami yewtude e Maymuna ala ko yewtitte Maymuna mi sohlani yiyande mum mi sohlani avis makko min probléme am seeɗa tan wonko jiimi seeɗa ñande bamma guelajo wiyata ne yiɗi namdade junngo Maymuna nde joom suudu makko ngo hono korka a yi finnere nde o finni finnere fitine nde o finni nde réaction mo waɗi o ɗum ko mbiya réaction a yi réaction mo waɗi o weddi kalbe makko ko ɗon tundi hooram nde kono ko wona ɗum ko ñande o ari yiilade ko ñande heen ndendinanmi Maymuna e bagsuji mum fof mi nawanamo eyi min ni kalda hon nen ay ɗum ɗon détail on ɗon mi yiɗi ɗum kono on détail en mbawa andude ko weltare walla jomum wela mi andari en mbawa andude ɗum ko juuɗe Allah tan gaccen ɗum quant à Maymuna ɗum il faut mi yewde makko te an nene mi haalama guiɗel gotel wona décision ngaji o yaw ƴettu ɗum
waɗen sees teey hen fammi te an ganduɗa ɗe balɗe an e men mun on beldani eyyi ko yaltata ko e ko yahata ko oto wi an tan à cause ɗum ɗon tan mbiya aɗa puusam tan annanoma dewgal waɗen sees somi faami an ka gittuɗo Maymuna aɗa waɗi caggal keeci ma aɗa wonti hunuko makko aɗa wonti ɓernde makko aɗa wonti miijo makko heɗo mi haalan ma noon ayi ɗo ko laɓam taƴa welma mettuma weli Maymuna metti Maymuna komi dokkowo ɗum ɗiɗo yaaduji e oɗo téléphone aji komi famata komi dokkowo Maymuna te mi yiɗa pawta hen tande nene nini kalɗa ko joni ɗo pour yen jewtu ñe fof mbima seɗen jewta jewtere tan pour heɓde solution pour mbawi famdirde hen a faami ɗum ɗo mbiɗa aɗa waɗi ni waɗiri ni wona ni waɗirte sukaɓe joni wona ni forsirte wona finde tan mbiyaɗa force joomum hunde wol acca joomum kañum e hoore mum a faami an joni ko dugata ko ala sens par ce que joni kanko omo wawi wonde à tout moment moro tomo bawmo galaji wiide roggudem tomo yiɗi ɗum ga ana anda ni donc noon a waɗat plan A mbaɗa plan B so plan A o marche a mbaɗa plan B donc a waɗat sees yimɓe teey hen ha ƴewam kanko ko woni avis makko min de ndesetemi mi namdaki avis am eyyi ɗum ko tam mi namdaka yiyandam komi garɗo tan dokkami ay ko wonno hanki ko ɗum jinmin wadde min hande mi tentina ɗum mi waɗa ɗum appliqué mi rokka mo mais saɗa wadda ɗum baddata ɗum sukaɓe jaboɓe ɓe jaɓata ɗum de génération ami minen ɗum ɓe jaɓata ɗum ga a faami hokkatama chance mo jiɗɗa rokkude mo to joomum haqqille mum makko wonno yiiɗi on ɗum kam ene marche kono wi tan hokkugo manage forcé natti wodde goto forcitation e dewgal ko sees watte joomum en pamodir hen ndese dow jaam min mbe yiiɗo rese ko miñam ɓe yiiɗo dewle rese yontande hande min gandum ko dewle yontande hanki kono mbiɗa ko dewgal yontande hande a namdomo yiyande makko e yidde makko min de sa jaɓini noon yidde makko yiyande makko ala ɗo o yitte tan rokke ɓigel mbaɗi hen sees tan ham yewdemo so yewdemo inchallah waɗata wadde yewtide min konko oɗon mbiya min kam cukalel fran wonde probléme on min fran wonde probléme on donc gaccete kam e hooram Mamadou min nak ay min yiyanimi ka cukalel ngel kono min yesam amawonta hen Mamadou ka cukalel yesam min o mboɗo yinno nak jogade so tawi ko min haala mboɗo yinno jogade paraji pamoɓe kam min tawɓe kam min e ko jinmi par ce que min mboɗo andi ko jiɗanmi e hooram ko bonani avancement min o ɓuura kam andude kam hay so onon gon jinnaɓe on ɓuura kam andude ɗum il faut pa hoɗɗum e hoore mum min ko nawar kam yeeso avancement min o ko moƴƴiyam min o kanko ɓuura kam andude ɗum kanko o hokki kam vie o hokki kam ɗum ɗo hokki kam inde o hokki kam yetto so tawi nak kanko koye entreprise makko o focalise pour wiide ne wonɗo ene ay oɗo entreprise ha min o mboɗo reewa ko ɓuri ɗum towde mboɗo jogui mboɗo yiiɗi ko ɓuri ɗum mawnude mais so tawi tan ko entreprise makko kanko tago wiyam omo guiɗi gurdamam elle jolɗe oto mum ene dirɗe nanoto wela non natti wade wonde ndeyam ga min et puis so tawi ko ni min à partir de aujourd'hui koyngalam monta forte entreprise et puis galle o ɗo min kam jalto ɗo ay somi natti yiide kam mo ganduɗa min o vraiment to mi moni walla mi monani o probléme kanko probléme aji makko kanko caɗɗele mo wawi jogade foof walla ko wawi décide ko foof walla hakkude mon ko wawi hewde foof on ngala droit min naata probléme on walla mon responsable de votre problème on pour sala ɗum en fait on pour sala ɗum quoi kanko nak min mi gaynata nen min pawo ko yiide ko min wondi kam anda ko hollum min anda so quoi son problème et puis kanko il vient de quel univers ga ɗum ko hollum o genre monde yimɓe dépasse ɗum neɗɗo hoto wonno neɗɗo ko yiɗa neɗɗo wannata ko yiɗa ɓinguel ma a fontodirata mum deftata ko kalmum saabu min mi joɗɗini bamma mbiɓi ɗum Mamadou wona cukalel wasata taw wonko yi saɗa haalda e mum waɗ masala han kaldirɗo o wi kam ko waɗata ko ɗum o waɗata ala ko mbawɗa ala ko mbawmi hen Mamadou heɗemi haalanma ay min ko kalannomami hanke heccanke hande ko hen gartananmami haydara ko gandanmi bamma ko joni ɗo o jooɗi o wi kam sa jaɓani ko wima ko min e ma boowal wona jiɗɗa ko yaltude oto fata jaltina hoore ma ko min e ma foof boowal galle en tout cas min kam jahowo joni mi safaki ɗum min kam jahowo sa yi momi tawoye Mamadou artir hakkille e hoore ma min kam jahowo Mamadou artir hakkille e hoore ma min kam aɗa saabo ceergal yumma e bama Mamadou ha maaya wallahi ko ɗum cimtantiɗa te min somi wima ka sugu wallahi fotani musdem sabu min jibinma ɗo mawnata ɗo wallahi wona yeesam min a mawnata yeesam ngo ha aduna egge lakara hoɗe jinmi andindema noon min ala fof ko jinmi bonnude e gurdama walla ko jamfatuma min mi ñagaki ɗum Allah mais ɗum ɗo fof bamma waɗi min noon bamma kañum halfuma halfimi ko kanko responsable ko kanko responsable ɗum ɗo fof kanko responsable ɗe gueɗe fof min pour min
ko hande gandum carrément min mi heɓani baba qui veille sur moi et qui veille sur ma vie mi heɓani on baba mais ala chance hebde on baba par ce que min ala fof façon effort mo waɗani pour mo yam wona ɓinguel mo foti wonde e makko kanko aussi wona baba mo foti wonde e mo mais so tawi hande ɗum no woni ɗum ɗo makko bon min de toute façon ta min kam jeeho nen votre probléme aji moon gérer ɗum min ko jinmi ko guittara quand même ok voilà min ɗon haala mo wawi hadde ko heddi ko min e makko on va régler ça. I need me to wali la dende, njo hebani puftino. Ande bernde hiri la dende, bernde hulani hirdiko ibeltino. Kodo kanga, soinara weno tako. Kodo kewdo dole, dillini ande buri madole. Buri madole fima tawa hoita. Gili pidima toke gili kadi kirodana de Mariam.